innirteendi naane leddi Kan'aan, mo wuuri Misra. Amma suurawol ngol, ngol hooca en jahaangal juutngal, ɗum habaru lugguɗum, amma kam won ko nanete e nder suurawol ngol. Annabi Yuusufa, ngo'ol woni suurawol maako. Ɗum suurawol laatiingol Hafs ibnu Aasim mo wi'i Makka ngol jippi, fi'ilan bo Makka ngol jippi. Abdullahi ibnu Abbas, banu Ikrimata filliito maako, mo wi'i nde goo minon e waalde amin emin njoddi e Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, min ƴamata mo, yecciina min habaruuji caalinooɗi, ya Rasulallah, min ngiɗi ngecca hannde kam. Nden Annabiijo Allah wi'i to o wooɗi, sey Jibrila jippini suurawol ngol, ngol fuu maagol. To kanjum woni daliila jippaaki suurawol ngol. Walaa sakko Makka ngol jippi. Nden nde Annabiijo Allah janngani ɓe ngol, Yahuudanko'en sey nani, ɓaawo Annabiijo Allah hooti Madiina. Sey ɓe mbi'i, "A waawayna ngeccoɗaa min habaru annabo'en amin, annabi misaali, waato bano nder annabo'en amin Bani Isra'iila?" Sey Annabiijo min sallallahu alaihi wasallama mo wi'ata, "Jawmiraawo yecci yam habaruuji annabo'en Bani Isra'iila. Amma annaboojo moye ngiɗɗon?" Sey ɓe mbi'i, "Annabi Yuusufa min ngiɗi. Ngecca min habaru maako." Sey laati Yahuudankeejo wi'ata, "Taa yecci min habaru Annabi Yuusufa, minon boo min lismay." Annabiijo wi'i, "To a hooci alkawal a lismay?" Mo wi'i, "Ko seko walaa." Nden Annabiijo min sallama janngani mo habar Yuusufa on gaba goo daga fuɗɗaano maako haa timmoode maako. Nyannde Annabiijo Allah janngani Yahuudanko'en suural Yuusufa, ko ɓuri ɗuuɗuki Yahuudanko'en ɓe lismi nyannde nde. Ɓe mbi'i, "Wallaahi, a ustaayi, a ɓeddaayi, habaru ɗu'um ɗum jannganɗaa min, ɗum fuu ɗum ɗon nder Tawreeta. Min tabbitini a annaboojo Allah. Min nuɗɗini, min ceydake, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." To suurawol ngol, ngol ɗon hooca en, ngol woodi habaru Annabi Yuusufa, koyɗi ɗi mo hoyɗi. Nden baaba maako boo fassiranake mo koyɗol ngol, sey dey mo wi'i mo suuɗa koyɗol ngol, to mo wangina koyɗi ɗin. Annabi Yuusufa ndaarnaama ndaarnooje ɗuuɗɗe. Mo ndaarnaama, ɗi fuu en nanay ɗi nder suurawol ngol. Hafs ibnu Aasim mo wi'i suurawol ngol, ngol hooci aayaaje 111. Annabi Yuusufa mo wurtake wuro baaba maako, duuɓi maako 17. Ɓiɓɓe baaba maako majjini mo, njolli mo nder ɓunndu, ngam ma baaba maɓɓe ɓuri enɗaaki mo. Mo ɓuri nanndidinki e gikku baaba on, baaba on yiɗataa ɗum fooɗo wakkati yi'aay mo. Sey ɓe mbi'i, "Ay, baaba on ɓuri yikki mo hanko." Ngam maajum, kamɓe boo ɓe kuɓɓani mo adaawa. Ɓe njehi ɓe njolli mo nder ɓunndu. Ka fuu ka ɗon wara nder suurawol ngol. Nden mo waɗi duuɓi 33 yahuki 40, wakkatiyel ngel Jawmiraawo jippinani mo annabonkaaku hanko boo. Woɓɓe mbi'i duuɓi 40, woɓɓe boo 33. Nde mo waɗi duuɓi 120, Allah hooci mo yonki Annabi Yuusufa. Duuɓi maako 120, Allah laamiiɗo waddani mo ajalu maako. Allah dumnay hinne e salaatu e dow maako e Annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kanjum woni suurawol meɗen ngol Annabi Yuusufa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Alif e Lam e Ra, ɗum karfeeje ɗe Jawmiraawo hunori. Bano karfeeje ɗe Jawmiraawo hunori Alif Lam Mim, bano Alif Lam Mim Sad, bano He Mim en, e ko nandi e maaje ɗe, ɗe fuu Jawmiraawo hunorto e karfeeje ɗen. Tilka ayatul kitab, aayaaje ɗee ɗoo laatiiɗe gonɗe nder Alqur'aana, naneteeɗe e ɗemngal Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Wala sako ayatul kitabil mubin, ko wiyete alkitabul mubin, deftere wala ko nde suuɗi, nde wangini habaru ko yiɗa naneki fuu. Habaruji ko hewti hande ta ɓi Adama fuu, wala ko Qur'ana suuɗi annabijo Allah e ummatore muɗum. To ya an annabijo men sallallahu alaihi wasallama, inna anzalnahu Qur'anan. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Ya annabijo Allah, Jawmirawo wolwanta annabijo Allah. Mo wimo, inna minon anzalnahu, min jippiningal Alqur'ana. Min jippiningal ngal laatongal jangetengal. Kanjum wiyete Qur'anan. Ngal jangire bo e ɗemngal Arab, bano no ngal jippori. Qur'anan Arabiyyan. Jangirtengal e ɗemngal Arab. Ngam majum karfeje magal ɗum karfeje ɗemɗe Arab. Nden dole laati lafzuji Qur'ana nga'al to luuta lafzuwol ɗemngal Arab. Ngal jangirtake e ɗemɗe ajaminko'en. Ngal jangirtengal e ɗemngal larabankewal. Ɗemngal Qur'ana, ɗemngal annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kanjum tawata no marirɗa basira fuu, ta yiɗi fondaki ɗemngal maɗa e sawabu Qur'ana, dole ngal worto no ngal yaada e ɗemngal Arab, ko na a larabankejo. Kanjum wiyete andal tajwidi. Tajwidi na nyobba ɗemngal ma, ngartira ba ɗemngel larabankojo, na kanjum ɗum yiɗiri tajwidi. La, tajwidi ɗemngal meɗen e riwaya men ka Warshu, qira'a men Nafi'u, Bazzi, Qumbuz, Ibnu Amir, Ibnu Kathir, ɗiɗi fuu maji riwayaji e qira'uji ɗi, ɗi mbaway ɗi njaada e tajwidi, na sey a wattiti ɗemngel ma a wartiri ngel ba ɗemngel larabankoyel, bo na a larabankejo. Aywa, a ɓalejo kurum ngara mbiya an kam a larabankejo. Allahu akbar, Allahu akbar. Wala yamalare ɗon. Nobbuki ɗemngal ma wartira ngal, ngal larabankewal na a larabankejo. Ɗemngal Qur'ana ɗum yiɗi ɗum yaada. Wala ko wannuma e sattinanki hoore ma. Ekkitoɗa no Qur'ana jangirte, no ɗemngal ngal yaadata. Misali e ɗemngal Arab, ta sattin har bonna. Tefu ɗemngal ma no ngal yaadirta e ɗemngal annabijo Muhammadu, e ɗemngal Qur'ana. A wawai jangira sabbi hisma rabbika la'le. Ɗum tajwidi. Alladhi khalaqa fasawwe. Ɗum tajwidi. Na dole sai a wi sabbi hisma rabbikal a'la, sannan wiyete a waɗi tajwidi. Alladhi khalaqa fasawwa, sannan wiyete a waɗi tajwidi. Mawi maka, biɗo maka fu ɗum jahilu Alqur'ana. A wawai jangira sabbi hisma rabbika la'le. Annabijo Allah jangiri non. Sabbi hisma rabbikal a'la. Sabbi hisma rabbikal a'la. Ɗiɗi fu annabijo Allah jangiri ɗemɗe jeweɗiɗi. Amma gogga ɗemɗe jeweego ɗen ɗe fuu maaje ɗum kuskure, sey ɗemngal gootal wiyete goonga. A haɗɗini. Annabijo Allah yajjini, an bo a hiɓɓi. To Allah laamiɗo famtiɗen deftere muɗum bano no nde jangira. To kanjum Qur'anan, Qur'anawal ngal, ngal jangetengal, jangirtengal e ɗemngal Arab. La'allakum ta'qilun, ngam ma faamon ko ngal sawani on daga umrore jawmi on, ko jippi e dow annabijo mon Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Inji Allah non mo woldirta, hanko kam non mo wi. To Qur'ana, nahnu naqussu alayka. Ya annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Nahnu naqussu alayka. Nahnu naqussu alayka. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Nan an kam no annabijo Allah wiyata. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Bima awhayna ilayka hadhal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilina. Jawmiraawo woldata e ɗemngal muɗum ngal Allahnkaku. Mo wi'ata minon, kamɓe noye? Allah en ɓen. Mo gooto. Mo ɗon wolda e ɗemngal maako ngal Allahnkaku. Minon, min jippini bo mo gooto. Naqussu, min dokkete habaru, alayka, e dow maaɗa. Min jippinay habaru e dow maaɗa. Naqussu alayka ahsanal qasasi. Habaruuji caahiiɗi ɓurɗi habaruuji fuu sahaaki. Ɗi nanɗa e ɗemngal amin, ɗi nanɗa e dow ɗemngal Jibrila daga amin. Ndaa gootal ɗo nder qissaaji ɗin. Bima awhayna ilayka, bano no min lildiri Jibrila jippinanma. Ilayka, faaki e maaɗa, faaki nder ɓernde ma. Ya annabiijo Muhammadu, sallallahu alayhi wa sallam. Hadhal Qur'ana, janngeteengal nga'al, ko wi'etee Qur'an, ko janngetee, ko ɗuɗɗintee janngeeki, kanjum wi'etee Qur'an. Wa in kunta, ko da a laatake no, an annabiijo Muhammadu, min qablihi, daga habaru ɗu'um waranaay ma, a laatake no, laminal ghafilina, a anndaano qissa kan. Qissa fuu min jannginta ma, a anndaano ɗum. Kanjum min anndinta ma nde min suɓu ma, min lulu ma, min njippinan ma annabonkaaku, nden min njardan ma njottinana min lilti amin to jeyaaɓe amin. Doole amin min anndinte. Doole amin min ndokkete habaruuji caalinooɗi daga annabo'en e lulaaɓe e ummaatooji maɓɓe e laamiiɓe e zamanuuji. Fuu min ndokkete. Minon anndinta ma, minon shiryanto ma, minon bo misaali ndokkata ma kala ko annabonkaaku maaɗa mari haaja fuu min ngaɗanta ɗum, ya Rasulallah. Ni Allah hokki lulaaɗo Allah. To kanjum habaru nangay daga jooni. Idh qala Yusufu li abihi. قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. To, misali, نحن نقص عليك أحسن القصص. Minon, min ngecciima habaruuji ɗi, amma ndaa no ɗi ngontiri. Iz qala Yusufu, wakkati annabi Yusufa, mo ɗon duuɓi 16, mo dillanay duuɓi 17. Sey mo hoyɗinaama koyɗol. Koyɗol ngol, mo yi'i misaali koode 11 ɗe nduunake mo, ɗe ngari ɗe njippi, ɗe ndiccanii mo, ɗe koomni mo, ɗe teddini mo bo, nden ɗe kooti. Koode noye? 11. Naam. Nde mo ummi, amma mi yi'i lewru kadi bo, entaare naange, kanje ma mi yi'i e ɗum dicci, e ɗum hoomnana yam kanjum, e ɗum hoomna yam kanjum ma. Ndaa ɗo o koode 11, ɗo bo lewru e naange. Ɗum fuu e ɗum dicci, e ɗum hoomna yam. Min bo ndaa no fotumi. Sey mo tawi baaba maako annabi moye? Annabi Yaquba. Baaba maako annabi Yaquba. Mo wi, "Baaba." Mo wi, "Na'am." Mo wi, "Baaba," mo wi, "Na'am." Mo wi, "Mi hoyɗinaama koyɗol." Mo hoyɗinaama koyɗol, way koode 11 eɗe ndicci koomnam. Nden lewru entaare naange, kanjum ma e ɗum dicci, e ɗum hoomna mo. To, sey mo yehi mo tawi mo, mo noddi mo. Sey mo wi'ata baaba maako Annabi Yaquba. Mo wi, "Baaba, ndaa no ngiimi, ndaa no ngiimi, ndaa no ngiimi." Sey baaba on jaabori mo e noye? قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Qala, sey mo wi'ata ɓiyuko, moyejo? Moye woni baaba maako? Annabi Yaquba. Baaba maako Annabi Yaquba wi'ata ɓingel am Yusufa, "Ya bunayya, ya ɓingurdu am, duuɓi 16, dillane jeeɗiɗi. A yi koyɗol maaɗa ngol, ngol koyɗuɗa?" Mo wi, "Na'am." Mo wi, "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika." Ta haykina njooɗoɗa hakkunde ɓiɓɓe baaba en ma, mbi'aaɓe koyɗol ngol koyɗuɗa. Ta wiiɓe ka ɓe ngaabete ngaaba ka wala keerol. Fayakiidu, ɓe konnete, ɓe ngaabete, laka e maaɗa, kaydan, ɓe kaadante, ɓe nganyete, ɓe ngaabete, ngam ma koyɗol ngol ɗon holla goɗɗum aan rontata yam. Wala ko a rontata yam e nder ko Allah riskini yam. Ɓiɓɓe baaba en bo ngaabirta e non, ngam ɓe keɓaayi ko keɓuɗa. A yi seyɗaanu ngeel, ɓiyam Yusufa? Mo wi, "Mi ɗon nan ma, baaba." Mo wi, "To wala ko hendata hakkunde goɗɗo e goɗɗo ba seyɗaanu. Inna shaytana lakum adu." Seyɗaanu ngeel, ngel ganyel e meɗen enen zurriya Annabi Adama. Ngel wangini bo nganyaandi maagel e meɗen. Jooni ngel nastinay hasadaaku hakkunde ɓiɓɓe baaba en. Jooni! To ngam maajum ta wiiɓe ka. Wa kazalika yajtabika rabbuk. Wa kazalika yajtabika rabbuka. A andi ko woni mbimi ta wi ka ɓiɓɓe baaba en ma koyɗol ngol koyɗuɗa? Wa kazalika, bono mbi'ay mami ni min baaba ma Annabi Yaquba, ya an, ya ɓiyam Annabi Yusufa, ya ɓiyam Yusufa. Yajtabika rabbuka, Allah suɓete. Suɓete, hokkuma ko mo hokkiyam. Ɓornuma koltal ngal mo ɓorniyam. Meetuma meetaliwol ngol mo meetiyam. To kanjum, wa yuallimuka, jawma on bo, Jawmiraawo bo kadi bo andinte andal gongal ngal meeɗata andinkiɓe ngal kamɓe. Wa yuallimuka min ta'wilil ahadith, wala haala ka a fassirta. Har koyɗi fu a fassiray. Wala koyɗol bo ngol ɗum hoyɗata ngol a fassirayi. No fassirɗa ngol non bo non ɗum wartata. Ɗum ɗon nder andal ngal Allah andantama, na bo ɗum kangal tan. Wala bo fewre e maɗa Yusuf. Wa yutimmu ni'matahu alayka. Jawmiraawo huɓɓinante ni'imaaji iri ɗi mo hokki min minon, amma mo hokkete. Wa ala ali Yaquba. A ɗon nana? Misali, bano no mo hokkiri yam min, no mo hokkiri baaba am Annabi Ishaqa e maama am Annabi Ibrahima, amma non Jawmiraawo hokkata ma, ya ɓinngel am zurriya Annabi Yaquba. Kama atammaha ala abawayka, bano Jawmiraawo huɓɓinani baaba en ma e maama en ma min qablu, daga ni fuu waɗaay. Daga a danyaaka Ibrahima, maama ma, maama am min, an kam kaaka ma, Annabi Ibrahima. Ishaqa, maama am min. Entaare min Annabi Yaquba on, ko Jawmiraawo riskini min annabonkaaku, amma Jawmiraawo holtinta ɗum, amma metata ɗum. Inna rabbaka alimun. Jawmiraawo anndi no metirta ma, anndi bo wakkati no mo lildananta ma Jibrila wara hokku ma annabonkaaku. Jawmiraawo ɗon anndani caani ma, ɗon anndani nguurndam ma, ɗon anndani bo geɗe maaɗa. Ngam maajum, wakkati nde mo hiiti, mo waɗate a annaboojo, jeeɗa tan an kam rufan Allah gite. To sey Jawmiraawo wi'ata Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, "Laqad kana fi Yusufa." كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Ya Nulaaɗo Allah, ko seko walaa, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi, hakkunde annabiijo amin, Annabi Yusufa, mo min njardi, mo min suɓi, mo min ngaɗi annaboojo, wa ikhwatihi, e ɓiɓɓe baaba en maako, miñiraaɓe maako e mawniraaɓe maako, ɓiɓɓe baaba en. Fa ayatun lissa'ilin, woodi fa to on ƴamay yam kam fa won ko ɗum wonno, won ko nan ton habaruuji, inji Jawmiraawo wi'ata kam Nulaaɗo Allah. To har on ƴamay, won fa habaru e dow maɓɓe. Ayatun lissa'ilin. Iz qalu. كان يوسف وأخوه أحب إلى أبيهما وأنا في ضلال مبين. To, ndaa e hasadaaku waɗi, daga ɗo ɗum fuɗɗi. Iz qalu, sakiraaɓe Annabi Yusufa, sakiraaɓe ɓe Annabi Yusufa, kamɓe ngoni misali ɓe ngari ɓe jooni kam ɓe ngaɗay shawara. Shawara maɓɓe ka ɓe ngatta, naane ma gooto innde mawɗo on, innde maako Yahuza. Tokkiti maako innde maako Robil. Tataɓo innde maako Sham'un. Nayaɓo innde maako Lawi. Joyaɓo innde maako Rabalun. Inɗe maɓɓe ɗe ton. Nden sey Basjar, entaare Dina e Danu e Naftali e Jadu e Ashir. Ɓee ɗo kamɓe ngoni sakiraaɓe ɓen. Kamɓe njarni Annabi Yusufa bone. To kanjum nde ɓe kawti, ɓe ngaɗay shawara jooni kam geefe, baaba walaa ɗon. Sey ɓe mbi'i, "Iz qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina." On ngi'aay jooni Yusufa e miñirel mum ngel mo waɗi, ngel mo waadata inna goo, Binyamin. E Yusufa, on ngi'aay baaba men Annabi Yaquba ɓuri karkatanaaki ɓe, ɓuri hakkilanki ɓe. E dow enen, sey mbi'a enen na en ɓiɓɓe maako. Ayyaay, mo ɓuri hakkilanki ɓe, mo ɓuri huucitanki ɓe, Bunyamin. Enen bo en ɗon jooɗi kawai, nduranen baaba, ƴooganen baaba, kamɓe bo kullum ɓe ɗon nduubu maako. Nen ko waɗi? Won kuuɗe. Ay na hannde ɗe fuɗɗi. Iz qalu, ɓe mbi'i, la Yusufu wa akhuhu, Yusufa e dewerɗum Binyamin, ahabbu ila abina. On ngi'aay bo baaba ɓuri yikki ɓe? Wa nahnu, nda en, enen ɓuri ɗuuɗuki bo, enen ɓuri manngu. Wa nahnu usbatun, en ɗuuɗɓe. Kay, sey ɓe mbi, "Ii, wallahi min ngi'i ɗum minon ma. Ashe ko moye yi'i ɗum nder meɗen." Hande kam sey ɓe nyo'i baaba on, annabi Yaquba on ɓe nyo'i mo. Ɓiɓɓe maako, an kam ɓiɗɗo nyo'ay baaba, ta meeɗi yiiki ɗum. Aywa, ɓiɓɓe ɓe koota geefe, e ɓe nyo'a baaba maɓɓe. Baaba on bo ɗum moye kam? Annaboojo Allah guda, ɓe ndaaraayi matsayi maako e muqaami maako e Allah. Sey ɓe mbi, "Inna abana la fi dalalin mubin." Baaba majjuɗo tan, mo henditi ɓiɓɓe maako. Ɓe annda annaboojo ma'asuminkeejo. Annaboojo watta kuskure. Ko da mo henditi ɓe, mo ɓuri hakkilanki ɓe, wala Allah ɗum wahayu. Ngam Allah andini annabi Yaquba, Allah andini annabi Yaquba, ɓiyum Yusufa ronata mo. Allah bo no wi, "Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi." Risalatihi. Allah hanyum ɓuri anduki e waɗata annabonkaku mum. Robil, Shamun, e Yahuda, e moye. To ɓe mbi kamɓe ɓe jaɓay annabonkaku ɗum, to Allah laamiɗo wattaɓe annabo'en. Nda mo Allah suɓi ɗo. To sey laati ɓe mbi, "Inna abana," baaba men annabi Yaquba, mo ɗon nder majjere wangunde. Mo ɗon nder kuskure nyidduɗum. Nde mo henditi ɓiɓɓe maako, mo ɓuri hakkilanki ɓe e dow enen. Donc kamɓe ɗon nyo'a. To, ɓe timmini joone kam ɓe narri e dow baaba ɓuri yikki ɓe ɗo ɗiɗo. Sey ɓe cankiti. To, amma dow ɗume ɓe caaki, woodi ka ɓe mbolwata ɓe caakoto. Dow maaka, ɗum kayha. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Allah ramma, min giɗa ɗoyɗi e ɗo, ko ummoɗa, ko bo acca ɗoyɗi. Min giɗa sam. Dokke mo shayi. Naam. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Nane kadi bo. Haala ka ɓe kaɓɓi e caaki dow maaka. Ɗum kayha jooni no ngatten Yusufa o, no ngatten fuu en takkitata mo haro baaba men. No ngatten fuu, ngam ma ɓe jaadake faa ɓe kawti. Mo haɗi mo durngol, mo haɗi mo ƴoogol, mo haɗi mo lile, mo ɗon jooɗi tan les maako. Sina en mbar mo, enen en keɓata ɓattoɗen mo har mo yardo en, en mbaren ma mo. Ɓiɓɓe annaboojo fa, ɓiɓɓe annaboojo ngatta ɗum. Ɓiɓɓe annaboojo mari hasadaaku ɗum. Ɓiɓɓe annaboojo mari darwande hallunde nde ɗo. No watta fuu, na ɓe mbonna mo, na ɓe mbicca mo, na ɓe mbara mo sam. Ɓe mbi, "Shikenan, non ngatten. En darde jooni kam, en ngaɗen ma shawara e hakkilo, hakkilo no mbarirten mo. Amma en taƴi shawara kam fuu, warande tan en mbaray mo. Amma no mbardeten mo e hakkilo, hakkilo en narray." اقتلوا يوسف, mbare annabi Yusufa. أو اطرحوه أرضا يخل لكم، أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. Jooni kam ɓe fuɗɗiti ɓe njooɗi kadi bo. Ko mbare Yusufa, ko bo farten mo gelle ɗen. Mo yaha ton mo baccel famarel, to en wo'ini mo, en ndaari mo ladde wonde ton ɓadaaki. Mo yaha ton mo wembo, mo majja, goɗɗo soora mo, en nganndaaki. Nden ma ni mo majji. En anndi enen bo en njaari mbiccuɗen mo. To baaba men wi njahen tefen mo, naane ma tawoyla, sey ndilliren fombina ko hirna. Yakhlu lakum wajhu abikum. To on goɗɗini mo, na sey to mo yi mo da mo ɓattina mo, na sey to mo yi mo da mo mara gata to maako. Nden ma ni en takkiti mo daga yeeso baaba men. Ɓaawo ta ɗon ɗum tefi, ɗum tefi, ɗum saalake. Mo ya, nane ma mo annabojo hanko mo yofane hunde fu Allah. Kam mo yofane hunde fu Allah. Ceeto ɗum faɓɓi, ɗum waɗi ba lebbi ko duuɓi. Sey ngaren tuuben mo yaafo en. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Sey ngarten ɓaawo ɗon, mbiyen to en tuubi, sey mo wakkilana Allah bana no mo wowi, mo yaafo en, shikenan. En jabti fellere Yusuf. Joni ko jahili waɗay ɗum? Ko jahili, ko mo toɓɓanaka ɓe. Andi hunde nde nde mawnde. To hasadaku wala e wala. Ayi wuro annabojo ma wodi hasadaku. Hakko wuro on ngo. Hakko gure goɗɗe. Naam. Qala qa'ilun minhum. قال قائل منهم أتقتلون يوسف وأخوه في غيابة الجب وتقلب السيارة وأنتم فاعلين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Kullum ni ɓe ɗon jooɗo, eɓe ngaɗa shawara no ɓe ngatta ɓe kalka Yusuf e nder suuɗi suuɗi, e nder sirru, to goɗɗo yiyana ɓe, to goɗɗo nana ɓe, har ɓe njaha ɓe timmina ko ɓe ngatta. Ɓe fuɗɗiti, ɓe njooɗi ɓaawo jooɗonde ɓeya, sey ɓe mbi, "To, minon kam fa, woodi ko min ngi." Inji Rubil e Shamun nder deerɗiraaɓe maako. No ngatten warki mo ki kam, kirsen mo e laɓi ko nandi e majum, ɗum hunde mawɗum fa. To ɗum waɗayi, ɗum Allah wari wi mo hanko baba on, o andi mo annabojo Jibril wara wiya mo, "Enen mbari mo." To, on gi kala barɗo mo fu bo ɗum waray ɗum. To, jon no ngatten, sey Yahuza e Robilu e Shamun kay wi, "Jon no ngatten, en dilliden ma e maako ladde, mbiyen mo wara mo tokko en." Qala qa'ilun, Yahuza sey wi e Shamun, "Minhum la taqtulu Yusufa, to on mbare annabi Yusufa, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, njahe njolle mo nder ɓundu nyiɓɓundu." Tan njehen tawen ɓundu nyiɓɓundu luggundu, marndu ndiyam ɗum. Njehen joofen mo nder ton. Nan? Safooɓe to ngari safuki, aywa, to yiɗi to ɓe kooci mo, ɓe njaha ɓe soora mo ko hawti en, ɓe ndillida e maako ton ɓadaaki. Nden ma ni en mbaraay mo kam. Kala hukunci ɗum waɗanta en fuu, to en suurtaama, nden ma ni ɗum koyɗum, en mbaraay mo. Yaltaqithu ba'du sayyarati, ɓundu ndun naane ma leddi Baytul Maqdis, ɓe ɗon ngaɗa ɓulli dow atal. Bano ummuɗa daga ɗo, dow laawol kona na faɗa, woodi ɓundu. Hidde ko jottoɗa Gadari, woodi ɓundu. Cole Goygoy, woodi ɓundu. Gagurum, woodi ɓundu. Wuro Ɓokki, woodi ni, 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 ni. Dow laawol ngol woodi ɓulli, ngam ma jahooɓe. Wonɓe dow jahangal, kawai sey dai hebbina faali maɓɓe, kawai ɓe ngaɗa ka dilluki. Ɓulli sadaka, laamu watta ɗi, ko bo marɓe ceede ngatta ɗi, non ɓe ngatta. To non en njahen ma to en ɓulli dow laawol, njahen ton ladde, njahen biccen mo. Wonɓe dow jahangal, to safi mo ma, ndillide maako, jahade maako ton. Amma fa ɓadaaki gelle. In kuntum fa'ilin, to on mbaawe wakki non, hayra won dabare. Ɓe mbi non. Ɓe mbi, "To, non ngatten, non ngatten." Ko non Yahuza? E Yahuza, e non ngatten. Non mbiɗa amma. Na'am, qalu ya abana. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. قالوا يا أبانا، قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Jon kam ɓe ngari ɓe tawi baaba, ɓe essay baaba. heɓa tekkitana ɓe Yusufa les muɗum, hokka ɓe Yusufa, ɓe ndillida e maako durngol. Ayo, sey ɓe mbi'i, qalu, ɓe mbi'i, "Ya baaba amin." Ɓe ngari e ladabu halkal fewre. "Ma laka, min koyam ma kam a hokkata min Yusufa min jaha min mo yara hendu seɗɗa. Kullum mo ɗon wuro les maɗa." Daga Allah wi, sey Annabi Ibrahima wi, sey mama ma Ishaqa wi, sey moye moye wi, "Mo yaha mo yara hendu seɗɗa." Kullum jande, kullum wasu, kullum habaruji annabi. Mo yaha mo diwa seɗɗa yaasi. Baccel nane ma yiɗi fijirde. Bangi el kam. Nan an kam. Njardanoɗa min, ko waɗi a yardantako min Yusufa, la ta'manna ala Yusuf. Wa inna lahu lanasihun. Min jaha, nda ɗum miñi min, min conga mo, min mbiya mo ɗuɗɗi. Minon ma min keɓa mbarjaari songuki mo. Min kolla mo dabbaji, min kolla mo ladde, min kolla mo no hunde o yontu. Mo anda ɗuɗɗi. Arsilhu ma'ana. أرسله معنا غدا يرتع وإنا له لحافظون. Lildu mo e amin. Turan min mo, hokku min mo min jaada e maako. Arsilhu ma'ana gadan. Yardan min, min dillida e maako. Yarta wa yal'ab. Ande ko wiyete yarta? Min woodi jaaɓe, woodi tanne. Mo ɓura e ladde. Won lekki, ɓiɓɓe leɗɗe mureteeɗe belɗe. Hanko ma mo ekkito no ɗum fiɗirta, no ɗum murirta, mo anda hundeji ladde. Murki tan e murki jaaɓe ɓuri joɗaki les annabojo Allah ɗo. Wa yal'ab bo mo heɓa mo ficco seɗɗa. Aywa. Wa inna lahu lahafizun. Min ndenay mo, min kakkilanay mo. Wala ko heɓata mo fa. Wallin hakkilo ma. Ko kulata fu to mo yaha mo majjaka. Min on majjinta dewerɗi min. Haba, dewerɗi min dey. To ni ɓe mbi Annabi Yaquba. Qala inni. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. O wi to ɓiɓɓe am, mi nani ko mbiɗon. Mi nani sosai, mi nani ko mbiɗon. Amma, akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Eywa, e on bedditi, e on ngaɗaɗi moɗon, accon ngel famarel, fowru san ɗo hocanayam ngel. Ngarton wala mo. Kanjum kulaymi. Nan sai mbiya ba mo andi. Na'am. Qalu noye? Haba baba, haba Annabi Yaquba. Qalu sai ɓe mbi, fowru ni ñaama mo ni. Kadi min fu na mi ɓiɓɓe Adama en, sai fowru ñaama Yusufa tan. Baba kenan, a yiɗi Yusufa maɗa o. Qalu sai ɓe mbi, la in akalahu dhi'bu, to har fowru ñaami mo, wa nahnu usbatun, ndano min foti min ɗuɓɓe, har fowru ñaama mo, nden kam ase min ngaɗi asar. Ayna an tan waɗi asar, har minon fu min ngaɗi asar. Min jardata ko bo asar ka ngaɗa asar, min jardata ko bo min ngaɗa asar minon ba. To, bismillah. Falamma zahabu bihi. فلما ذهبوا به وجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبذنه بآياتنا وهم لا يشعرون. Falamma zahabu bihi. Wallahi baba hokki ɓe. Hokki ɓe Yusufa. Nane ma marɗo gonga tammono e duniya fu, ko moye fu ɗo mari gonga. Wallahi, tallahi, nene, seɗɗa tammo bano. Nane ma toñeteɓe, ɗum ɓe ɓerɗe laaɓɓe toñete. Goɗɗo wara ɓakko ma, ngam ma ngoco ma, to haari sey dilla dogga dojjuma. Ta hakkilana wi ma ngokka, ta hakkilana ma waɗu ma goɗɗum. An bo a yardake mo, a tammono ɗum iri maɗa. Ashe, ashe. Allah reenu en. Falamma zahabu, mo yerdake ɓe, mo tammono bano iri ɓernde maako. Falamma zahabu bihi, ɓe dillidi e maako. Nde ɓe dillidi e maako, sey mo yi'ata geese maɓɓe wattitake. Sey eɓe ketta geefe, eɓe mbolwa haala, eɓe ndaara mo, ɓe ngiɗa bo mo heɓta ka eɓe mbolwata. Wa ajma'u, ɓe narri, ɓe kawti ra'ayu e dow ɗume? Fi ghayabatil jubbi. Ɓe ngaɗa mo, Alaramma yari shayi men, ashayira yiɗi. Eddani. Fi ghayabatil jubbi. Wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Ɓe kawti e dow ɓe njaha ɓe njolla mo nder ɓunndu tan. Ɓe njahi ɓe njotti honduko ɓunndu. Rubil e Sham'un e Yahuza ɓe nangi mo. Rubil haɓɓi mo, haɓɓi juuɗe maako. Yusufa e jooɗi. Kadi mo habda e maɓɓe na, mo duuɓi 6, 16 e 17. Nda ɓe ko moye fu sembe. Mo wawata mo habde maɓɓe. Dole mo salli mo. Waɗu junngo ni, mo waɗi ngo ni. Fortu o to ngomma. Ɓe kaɓɓi mo. Sey mo tijji mo ndaari. Robil, to on kooti no mbiyoton baaba? Robil, to on kooti no mbiyoton baaba? Ɓe koosi junngo, ɓe tuuri gole maako. Ko hawtuma e baaba? Ɓe kaɓɓi mo, ɓe ndaari ɓunndu, ɓe njoofi Yusufu. Ni ɓe ngaɗi. Nder maɓɓe ɓe fuu maɓɓe 11 ɓe, walaa mo wondi inna goo, ɓe pat ɗum ɓiɓɓe baaba en. Nden Jawmiraawo longini mo nder ɓernde maako, ngam ma wallitina ɓernde maako. Nder ɓunndu ɗon, mo yaarake mo yollake. Sey mo heɓi tuduyel gonngel nder ɓunndu, sey mo hetti ɗon, sey mo jooɗi. Mo acci ndiyam bo, to e Allah waɗi ɓunndu ma, nde min ɓangu daraja ma, nde min ɓangi daraja ma, nde min jo'in ma, ɓe ngara les ma'a, les daraja ma, kamɓe bo eɓe leesi. Nden mbi'a ɓe, "Na ɗum onon njolli yam nder ɓunndu kendi yam e baaba am?" Sey laato sey no ngaɗɗa ɓe. Nyandere nden ɗon wara Yusufa, munyita, min ngurtinta bo. Ni Allah woldi e ɓernde annabi Yusufa. Yurmeende dilli ay, woodi lutti woore. Mo hendaama e baaba maako. Wa hum la yash'urun, ɓe anndata an ɓe tawata dow ɓangaare nden, da ɓe ngartaano. Ɓe ngaray bo. Wa ja'u abahum. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Ɓe timmini nyalawmaare maɓɓe. Ɓe kooci, ɓe kooti. Nde ɓe kooti, ashe sey ɓe kooci mbaala ngoota nder baali maɓɓe. Sey ɓe kiirsi nga. Nde ɓe kiirsi nga, sey naane maɓɓe itti mo ngafale. Nde ɓe itti ngafale maako, sey ɓe nguji ƴiiƴam ɓandu ngafale ngel. Nguji, ɓe nguji, ɓe nguji, ɓe nyoɓi. Njehi ɓe koorani baaba alasara. Jemma huuci. Kadi sey ɓe mbi, "To en nastay, en nastiden ma e en mboya. Mbiyen fowru nyaami Yusufu." Ashe worɓe ma ɗon titina, bojjina. En mboyen ma, en mboyen ma. Har e gonɗi fa, neɗɗo fuu ɓulna gonɗi. Ko mboyoton? Aba, ɓe caali, ɓe ngari, ɓe filti baaba. Gonɗi bo sosai. Ko yani on? Yusufa ai? Bano mbiɗa, Allah, honduko maɗa wi ka. Allah bo sey wartiri ɗum goonga. Min jo'ini Yusufa hakkilana min dabbaji amin e kayahon amin. Min ton ngaɗa fiɗa cenge amin. Emin pija, sey fowru sanɗi, hoocayno baalel, sey hooci mo. Nan fewre an kam. Nde joddaaki ma. Wa ja'u abahum, ɓe ngarti to baaba maɓɓe isha'an, jemma, jemmayel huuci. Yabkuna, e ɓe mboya. Qalu, sey ɓe mbi noye? قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Qalu, ɓe mbi, ya abana, ya baaba, baaba amin, inna zahabna, min njahi, nastabiqu. Ko wiyete nastabiqu, emin fija hakkunde leggel gongel ton e tuduyel gongel, emin ngaɗa aratiko, aratiko. Woɓɓe amin bo en taari fijira cenge. Sey min mbi Yusufa reena min ɗo ko min timmina. Wa tarakna Yusufa, min acci annabi Yusufa inda mata'ina, haro kare hon amin. An kam fa akalahu zibu, fowru sanɗi wari hooci Yusufa min. Min andi wa ma anta bi mu'minin lana, min andi a gondinta min baaba. Min andi a gondinta min, amma ni woni ko laati. Walau kunna sadiqina, ko min gongay a gondinta min, min andi. Amma ni woni ko woni. Kadin, ya ɓiɓɓe annabi Yaquba, on andana mo annabojo fewton. Annabojo bo on andana habaru Allah hokkata mo dow asama'uji jeweɗiɗi. Ngaron gutton fewre dow annabojo. Wa ja'u ala qamisihi. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Wa ja'u, ɓe ngari, ala qamisihi, e dow ngafalewol annabi Yusufa, bidamin, e ƴiƴam, kazibin, ɗam pewre. Ƴiƴam kam, amma ɗam pewre. Ƴiƴam mbaala, ɓe mbi ɗum ƴiƴam Yusufa. Kanjum te bidamin kazibin. Qala, sey annabi Yaquba wi, hey ɓikkon, hey sukahon, bal sawwalat lakumu anfusukum amran. On andi, woodi ko sanyuɗon e nder ɓerɗe moɗon ko halli. Kanjum tan waɗi. Amma on ngaɗi ko ngatton, fa sabrun jamil. Munyal ngaɗaymi, ngal bongal, to mi munyayi ɗum wonnanto on. Amma munyal ɓurani en woɗuki. Muyɗo bo, Allah laamiɗo wurtinay ɗum. Wallahu almusta'an, Allah walliray yam e munyal am, min annabojo Allah, annabi Yaquba. Ko ngaɗɗon bo Allah surtay on, onon bo ngoni les. Wa ja'at sayyaratun. Wallahu almusta'an, haro Allah tefay mi wallira yam e munyal ngal, ngal ɓurani en woɗuki. Ala ma tasifuna, e dow ko sifanɗon yam joni e dow Yusufa. Fowru ñaamimo bo on peway. Wa ja'at sayyaratun, ɓe jahangal ngari salaki. Fa arsalu waridahum, nden ɓe lili gugaji maɓɓe, ɓe mbicci nder ɓundu. Fa adla dalwa, nde gugawal wari, ngal nyeɗi ndiyam, Yusuf sey jogi ngal. Yusuf koyɗo ɗum ndiyam famaram, na ɗum hihi hakko taƴa gugawal. Jogi. E safa, e safa, e safa, e safa, e safa. Hande ɗum ɗume tedduno ɗum gugawal ngal feere magal bo. E safa, e safa, e safa, e safa. Sey nde guugawal ɓatti honduko ɓunndu nde ɓe njuurni, sey ɓe ngi'i ɗum ɓii Aadama jogiti. Ɓe fa'i ba ɓe njoofoy, ɓe kultora, Allah anndiri ɗume. Sey mo wi'i, "Ana Yusuf, ana Yusuf, min mi ɓii Aadama, innde am Yusuf." Ɓe ngurtini mo. Dewerɗiraaɓe boo kooti Kan'aana. Qaala, safuɗo on sey wi'i, "Ya bushra, hoo mi weliyel am. Haadha ghulam, an kam ɗum sukayel. Sukayel ngiitumi nder ɓunndu." Ɓe ngi'i ngarol annabi, ngarol Yusufa. Ɓe ngi'i misali, wato tagdi Yusufa. Ɓe mbi'i, "Shi kenan, kamɓe kam ɓe ngiiti ɓinngel." Ɓe mbi'i, "Haza ghulam, sukayel ngiitumi." Wa asarruhu bida'a. Ɓe suuɗi Yusufa. To ma ɓe ngaɗa cekiya, hakko goɗɗo wi'a ɗum ɓinngel muɗum, ko wi'a anndi e ngel iwi. Ɓe suuɗi ngel, ɓe njahay ɓe sooray ngel e Misra. Ɓe sooray ngel e Misra. Ey, naam. Wallahu alimun, Jawmiraawo ɓuri annduki bima ya'maluna, ɗum ko ɓe ngatta. Wa sharawhu bi thamanin baksin. Wa sharawhu, ɓe kooshi mo. A anndi nyalɗe noye mo jooɗi nder ɓunndu ɗum? Nyalɗe tati mo ɗon nder ɓunndu ɗum. Amma ɓe mbi, dewerɗiiko gooto nder maɓɓe ɓaawo ɗon yurmeende Yusufa sey nasti mo, mo waawata mo ɗaano. Sey mo hoocoya nyaamdu, jemma mo wara mo waddana, mo waɗa nder guugowal. Yusufa to ndaa nyaamu. Yusufa wi, "Njollo yam, nden mi nyaama nyaamdu mon?" Accide yam e jawmam. Kadin kala ko mo hokkata ma nyaamdu nyaama. Ay ko hannde ɗum watta. Nden mo waɗi nyalɗe tati nder ɓunndu. Nde mo waɗi nyalɗe tati nder ɓunndu, ɓe njehi ɓe soori mo Misra. Nde ɓe soori mo Misra, ɓe soori mo, a anndi no ɓe mbi'i? "Wa sharawhu bi thamanin bakhsin." Ɓe soori mo ceedon ngokkon koykon. Ɓe mbi'i dirham 20 tan ɓe soori mo. Ɓe soori mo, wato ɓe soori mo haro shugaban, wato wano ardiiɗo tsaro Misra. Hanko soodi mo. Kala mawɗo tsaro Misra, hanko soodi mo. Ena, innde maako Qitmir. Wa kanu fihi min az-zahidin. Na ɓe ngiɗan mo ceede ɗuɗɗe, ɓe soora mo, ɓe ngaɗa ceede. La, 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 la. Kamɓe ɓe heɓa kendire waktu. Keɓa huunde no ngel foti fu. Yiituɓe mo, na ɓe soodu mo hakko. To ɓaawta ɗon, hanko sooduɗo mo sey wi noye, wa qala alladhi ishtarahu min Misra. Mo soodi mo duuɓi maako 17. Mo jooɗake e Misra duuɓi 13. An kam ɓaawta ɗon, mo jooɗi joonde e mo waɗa hidima wuro laamɗo Misra. Duuɓi 13. Ɓaawta ɗon, ɗum wartiri mo hanko wiyete wasiiri laamɗo Misra. Hanko Yusufa. Ɓaawta ɗon, mo warti laamɗo Misra. Nden Allah hokki mo annabonkaaku. Kadin sha'ani Allah faɓɓitayna ngam ma ɓiɓɓe baaba gaɗa e gaaba. Sha'ani Allah faɓɓitata. Nden kadi bo, ka ɗon wara suurawol ngol woodi habaruuji ɗuɗɗi. To kanjum woni akrimi, wa qala alladhi ishtarahu min Misra, sooduɗo mo e Misra on, sey mo wi'ata kore maako. Ashe kamɓe bo Allah waɗi ɓe meeɗaayi daygol naane ma. Soodi mo, ndaa ɓiɗɗo jooɗake, ndaa de'eende, ndaa hakkiilo. Nda misali wato ɗowtare Yusufa, no giɗirɗa yiki ɓi Adama fu Yusufa joɗake. Nden mo wi'ata kore maako to, en gartiren mama fa ɓiɗɗo, tunda Allah hokka en ɓiɗɗo, Allah hokki en. Asa an yanfa'ana, ko haro jaggaki nder wuro ko nandi e majum, ko ɓi en watta fu mo wawa mo waɗana en ɗum. Aw nattakhizahu, ko ma gartiren mo ba ɓiɗɗo, ɓattinen mo, wala e mo yalata nder cuuɗi meɗen. Wa kazalika, an annabijo Muhammadu, min geccatoma habaruji ɗiɗi fu maji. Wa kazalika makkanna li Yusufa, ni min teddini Yusufa, min dokkimo bo misali ko min dokkayi dewerɗiraɓe maako. Min lammini mo e dow leddi, min ngaɗi mo marɗo daraja. Wa linu'allimahu, ngam min andina mo ande goɗɗe en tare fassirki koyɗi, kanjum wiyete ta'wilil ahadis. Wallahu ghalibun ala amri. Jawmirawo fi muɗum jaloto e dow fi ko moye fu. Walakinna akthara nnasi, ko ɓuri ɗuɗuki e ɓiɓɓe Adama en, ɓe andirayi Allah non, la ya'lamun. Walamma balagha ashuddah. وكذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Nde mo hewti, woɓɓe mbi duuɓi 33, woɓɓe mbi duuɓi 40, kadin wakkati e ngel kadin Allah huɓɓini ɓandu maako, o huɓɓini, shiryi mo, kadin Jibrila fuɗɗi juuraki mo kadin. Kanjum woni atainahu, Jawmirawo hokki mo andal e hikima. To ya an annabijo Allah, ɓe ngiɗi kalkuki Yusufa, minon bo ndano min ngartiri Yusufa. Wa kazalika najzil muhsinin, ngam ma Yusufa ɓuri ɓe ɓernde wonde, ɓuri ɓe bo niyya mbotka. Kanjum min ngarjori Yusufa e annabon ka ko min dokkayi luttuɓe. Wa kazalika najzil muhsinin, ni min ngarjorto e neɗɗo fuu, misali ɗuɗɗinowo ko wooɗi, bano iri annabi Yusufa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah waɗ en nder jaɓanaɓe. Allah rena ɓerɗe meɗen. Allah bo rena ngurdam meɗen. Jawmirawo waɗa en nder jaɓanaɓe. Allah barkiɗina lewru men ndu ɗo, barkiɗina en bo nder maaru. Jaɓana en suumayeje meɗen. Haɗa en bo suumanaki kaffara. Allah yaafo en, yaafano en. Allah yaafo en, yaafano en. Allah yaafo en, yaafano en. Allah waɗ en nder jaɓanaɓe. Allah laamiɗo yaafano en saroji en meɗen. Allah yaafano en saroji en meɗen. Jawmirawo yaafano en mayɓe men fuu. Mayɓe men worɓe nder maɓɓe, e rewɓe nder maɓɓe, e bacci nder maɓɓe fuu, Allah hinno ɓe yaafo ɓe. Allah hinno ɓe yaafo ɓe. Allah yardo ɓe barka teddungal lewru ndu.